Iden gandi sonnajo on baawo woni ha Abu Talha ari tawi sonnajo jindi ka quartier don fop o halani kawtangal wonde si modi an hewtiti wakile maron suno mongon haraf on feññinaari modi an wonde bobo mayi accido lagge modi an ko min buri handude e banginangol be dum wallahi woni ha gorko Abu Talha hewtiti Allah wadi kawtangal hunni ahdi be yetaaki gorko de sonnajo humpituno modi makko ka rabbindingol gissa on sabu fandugol tangon hiden andi Abu Talha ba humpitike biddo makko mayi ko hundu o wiuno o wi inna lillahi ma ata wa lahu ma akhaz inna lillahi ma akhaz wa lahu ma ata Allah tabaaraku ta'ala kanko jeyi koko okkuno en koko luguno en kanko jeyi kadi ko jabiti kon izan wonki ko Allah jeyi ko dum wadi Allah tabaaraku ta'ala si en dari ne laado sallallahu alaihi wasallam kambe si goddo mayi no ko dum do be adortono bawo de be maaki inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kongongol be hikkaino do gol ko hundum ko Allah lubuno en kanko jeyi ko lubuno kon kanko kadi jeyi ko jabiti inna lillahi ma aata wa lahu ma akhaz inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allah jeyi ko ko lubuno en do ko ko okkuno do kanko jeyi ko jabiti do enen non ko Allah wonan den ka Allah kadi woni ko rutto to den ko wadi non Allah jonki do wonki sorudo ki wonki do e maada sori wonki ki ngiyan mauni ni fi wonki hanka alqur'ana o wondiriki o wi wa nafsin wa ma sawaha o do Allahu tabaaraku ta'ala wondirdo tagi wonki khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala o tagi mayde den o tagi ngurdan dan fi yo ndardo on o tagi ki do wonki o wondiriki o wi wa nafsin wa ma sawaha mi wondiriki wonki do Allah wi o wondiri wonki king e konko yubbindiri wonki king kon si tawi o do wondiri hunde ene gandi hay mawdo gorol si wondi hay si lando leydi wondi hay si jongalle wondani bengure mudum haray wondore den ko mawnu dum fiyake kondo no wi uden fi rabbus samawati wal ard Allah tabaaraku ta'ala tagudo adibe sakkitibe tagi leydi e kammu tagi hendu tagi mijo tagi faale tagi jawdi tagi ngurndan tagi mayde tagi aduna tagi kammu tagi aduna tagi laakara tagi ndiyam tagi gaz tagi dendangal ko taga kon si tawi o do rabbus samawati wal ard subhanahu wa ta'ala o do wondi musibe julbe haray ko ha honto de do wondore maunata Allah tabaaraku ta'ala wondiri wonki o wi wa nafsin wa ma sawaha mi wondiri wonki king e kon ko mi yubbindiri wonki king kon hadha dalilun bi anna Allah tabaaraku ta'ala azzama sha'na an-nafs karam ko be firbe alqur'ana be fu holli wonde dum do ko dalil wonde Allah tabaaraku ta'ala mo maunini fiyake wonki o yilti kadi aya go kadi o wi ki wonki do bay kanko wadiki yen accu kala de kino iwa tawa ko e laawi makko e sababuji iwrudi ka makko kanko Allah woni ko wonki king iwri ko dum sewi wala taqutulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima watan waru wonki ji mondin watan bonnu wonki ji mondin Allah tabaaraku wa ta'ala o latiki ko yurmeteedo wonande on Allah tagi on nelaado sallallahu alaihi wasallam maaki wonde Allah tabaaraku ta'ala o yewti hadithul qudusi o wi khalaqtu an-nafsa min rahmati mi tagi ki do wonki ko mi tagiri ki ko immorde e yurmende anden izan fan nafsu nafsul mar'i tumassilu rahmatallahi tabaaraku wa ta'ala ko du wadi cerno meden imam hasul basari o maaki wonde wonki bani adama ko lonti do yurmende allah lam represent lo miséricorde allah ki do wonki ko ki lonti ko yurmende allah den ka hore leedi wonki ko mande yurmende allah wonki ko moƴƴere Allah tabaaraku wa ta'ala ko dum si o jabiti ki do wonki Amerika France Canada Alman China duni Chine Korea Saudi Iran Lagine Mali Senegal aduna Allah on fosi tumbondiri fi yobe artir wonki kimbe wawata ki artirde wallahi musibe julbe en nani izinji hay ka tere bani adama joni wona e nandintinede be nakoyngal gal iwi no wodi alahum mo'inteku nanday kun e koyngal ko neddo on fengane nam e yi hande ko tata si be hindi ki jiyan asli yanko jaddan hebe wawi dan jillindirde piji go be mo'ina din elemanji wonaydi jiyan be mo'ina jiyan be lowa e poreji be walditoro do yimbe
kono acerno en wawari yude taw ka wonki moina dun non gadnal law fu innal awwalina wal akhirin adi be sakiti be simo gondiri fi moingol wonki woti be wawata ko wadi sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhumaki wonde si himbe chapande je do himbe mobi ke wari ade goto mi mobi dirai be fu mi warabe sabu ben don fu si tumbudiri fi yobe wattu konko be itti don be wawata wattude Allahu akbar hare musibe julbe dun do no wawi en tindinde ko wete azamatu sha'nin nafs maunugol fi yake wonki Allahu tabaaraku ta'ala wi wala taqutulu anfusakum wa tum ittu wonki ji mondin ha nokugo kanko Allah tabaaraku ta'ala o wadi wonde o wi kala wardo wonki woti man qatala nafsan fa ka'annama qatala an-nasa jami'a o mu wardo wonki woti on ittudo wonki woti on no wayi wa wardo wonki ji adnan fop faman ahyaaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an kala wondo sabu ha wonki woti dadi wonki woti hisi ki dadi ki kontini gurdan ha e lajal makki on no wayi wa neddo wurnudo aduna fop Allahu akbar ko du wadi hada e sauvetage be ben arobe ben kandiyan harabe do sukabe no yolaade kalaade e de di poreji wuttaadi ha juufi tay pelle dun do ala garanti dun do holo raka ko dandi wonki ben wombe arde danda di wonki ji do yolagol wallahi be mari mo'ere molana de ka Allah tabaarak wa ta'ala amma dari be walliti ben haani wonki ji yeboyi don ka kotli bien o immigration clandestine e be jawnube sukabe der otoje woni sabu haabe mayi ka der njaarendi e be sukabe jettube wonkiji muudi wadi odo risk e be do mawbe mabbe newnambe be yahu e dido gouvernementaji welsindidi e dun do wallahi mo be e mabbe daroyto yeso Allah yawmal qiyama o wada